Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela, hetto bela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere no ngonɗen e dow mum, wiyeteende Koydol Moomo, nde Hamme Amadou Ly. Tawi naatirten ɗo koye wuro Dunguru. Dunguru ko wuro ɗelñoowo jamma e pooye naññooje donaaɗi tuubuki. Gural haajuuji, pelɓondiral jamfaaji, laatingal laɓi taƴooki enɗameeji. E nder Dunguru, hakkunde pamaro haaju e joom haaju, a anndataa ɓurɗo heen haaju. Ɗo e ngo wuro jikkuuji, e ley ñalawma o, koko diwi keerol ñaayi kolongal jammaagu. Jammaaji ɗi e ñalawmaaji ɗi ngoɗɗondiraani. Ko golle ɗe tan lawi Dungurunaaɓe, mbaɗi ɓe kullon jamma, ɓe ngoni ƴaawotooɓe haajuuji mumen no ñalawma. Dunguru, nokku ɗo tagoore fooɗondirta e Joomiraaɗo, ina ɗirta ñalawmaaji ɗi Allah dotti lajal mumen. Kala ɗo haaju yani ma e ngal gural, cikkataa on ñande ko toon yimɓe ɓe fof ndawri. Sa yehi hôpital, mbiya hay gooto sellaani walla hay gooto selliraaka. Sa yehi genaale, cikkataa faawnooɓe ɓe fof cankiima. Sa yehi jeere, e ley yimɓe ɓe fof ko yeeyooɓe. E ley ɗo pooɗaniɗaa fof, ko toon yimɓe ɓe ɓuri heewde. Ɗo njaakoriɗaa fof, ko woni jeloode ma fof, ma dañ fedde. Dunguru boli portiiɗi, lampaaji jamma e ñalawma, pooye baddooje jontanɗe, ɗe kuɓɓa seeɗa ñifa, ɗe ƴetta ɗelña seeɗa, kadi ñifa kañumen. Ɗi laabi ko jahol, ɗe ko koorol. Jamɗe kaalooje e pooye tindinooje. So ɗi ngojji, otooji ɗi ndarto. So ɗi kaakolini, otooji ɗi naayo. Ma mbiya ko jamɗe kalfi yimɓe e nder Dunguru. Sa ƴeewtindiima no moƴƴi, elle ko haala jamɗe ɓuri hormeede e Joomiraaɗo, kam e liite dadiiɓe darnaaɓe boli. Soforeeɓe ɓe heen sahaaji ina njamfo dadiiɓe ɓe, ko ɓe njamfota ko dariiɗe ɗe. Lampaaji e kuɓeeje toowɗe birnooje neɗɗo e Joomiraaɗo. Kuɓeeje pawndirɗe, goobuuji ceertuɗi, no pompondiral e ɓinngu baabaagu. Kuɓeeje jaayinooje ina ngutta e kammu. Iidaali, liite, kornaali ina cukka noppi ummiiɗo e gure togoose mbaaɗe no gurel Galo Caabi. Jamma o ne ko e yimɓe mum. Boombi bellitiiɗi, holtuɓe holniiɓe, wellitiiɓe e mbeddaaji, sinkiiɓe e ñarungal kaalowal, keɓi jamirooje ina mbaɗa yaa ngarta. Ɓeen ne ko e cuɗaari jamma njeyaa. Worɓe naattuɓe e kakkiiji ene cinndi njogitaaji, ɓe njamiraaka ŋofƴaade saka hoyɗande ɓeen ɓe ndeenata. So deenoowo ma wiima hoyɗitinimaama, ya yaltin sadak, riiw ɗum, sabu o reenaani, o waali ko ɗaanaade. Sahaa fof njiyaa sagataaɓe ina njalti aduna hakkilanteejo, ina ɗiirtoo, ina ndaayi ndaayna. Ɓe mbayni ko cuuɗi borjeende uddiraaɗi e leeɗe keewɗe e nder Dunguru. Sa yurnitaaki nder nder, A sikkat hoɗɓe Dunguru ɓe fof nguuri ko e neema, kono wuro ngo waɗi ko baalaaje jerondiraaɗe e caawe. Wuro ngo ina mofti caawe baasal ɓurtungal. So tawi nanannoɗaa Dunguru tan ko e jimɗi unooɓe, ŋarɗinooɓe ngo wuro, ma wood ko njiiɗaa e bettere. So boombi ina njimtoo Dunguru e tuggande murtooki e Demmba Kuunel, a yiɗat yahde, a yiɗat yaltude gurel. Eɓe njima, eɓe mbiya, gural yeeso wertiingo, fiiliingo tagga bulaajo ina foofira funnaange, gural reeno reeno gila e yonta Hammadi Kandiiji. Kuɓeeje jaawinooje ina ngutta e kammu, ɗo toga togi ñukkintoo batu koode, ina wirna aada e Joomiraaɗo. Gural ɗo jamma diwi keerol ñaayi kolngal ñalawma, jammaaji Ndakaaru e lampaaji naññooji, dontaaɗi e jinneeji tuubakooɓe Farayse. Gural ɗo moni kala dañi funeere, ɗo bonɗo bonniri moƴƴo haɗi hoolaare, ɗo neɗɗo Allah e jeyɗo hoore mum fof ndenndi, poti e bonnoowo. Saare pelɓondiral e fitinaaji beetawe, ƴiiƴondiral e jamfaaji e nder kikiɗeeji, ɗo alaa ko cekɗo waawi e cekniiɗo. Gural wellitaare e ɗee ɓale moosooje ene cerkitana boombi dellitiiɗi, tune koymbooje koriiɗe wontude noodi, nattuɗe suurkande itotooɓe e duɗal maama, fellitɓe ruumde e boli ceŋiiɗe ruumo. Ndaar Dunguru e kinɗe mum werlaaji, otooji laƴooji e tuuɗooji, wuro otooji duɓooji, gubbotooɗi e girñittooɗi. Hakkunde ari kor apparanteeɓe, waawɓe bismaade ɓe njannginaaka duusu, e fitiram golle en ɗiirtooɓe ñalawmaaji. Dunguru gural njinnaagu, ɗo leelewal komte mbirni en e Joomiraaɗo, ɗo leelewal komte mbirni en e jamirooje Joomiraaɗo. Nde annabi kaalis ɗarti kala annabaaɓe. Dunguru gural beñweñce, ɗo maayɓe mbirtotoo buubaaji, sabareeji kaljina muusaaɓe, ɗo hakke koddiigo warata, ɗo pamaro haaju e joom haaju fof ndenndi poti e haaju. Nannomaami ko jimɗi rimbo e nder leele e wullooɓe leele. Mbiɗa nana eɓe cinka teeru, eɓe nduworoo yahde toon, ma ndartan ma Ndakaaru, Sandaga de njiɗmi yahde, Sandaga doombe gundooji. Sandaga yo e jeere leydi, eɓe njima, eɓe toƴƴa daaɗe, eɓe njimnoo, eɓe njimtoo yaanooɓe ngarti. Hay so mi ñaamat mi tuuta, yo mi ñaamoy kooñ maaro, coccorgal ƴiyal mboddi, gartuɗo kala wayno sennge, eɓe njimtoo laamu ndabbu, jala hoyno mbildi mawndi, mbildi ndi bamma mahiraani, ndi ndeena ma laaltaaki. Eɓe njimtoo laamu ndabbu, nde duggowel yahata jeere, so arti adda punndi. Takkitani takko ngondi, takkita hawre cara. Eɓe njima, eɓe toƴƴa daaɗe. Eɓe ngoytoo mette Fuuta, dawa jabbere arta loowa, tawa lookon cehi podde, kurkaali ina ŋaaka heege. Mawkon kon ndirmiliima, eɓe njima, eɓe ndaasa daaɗe, eɓe cifoyoo laawol Dunguru. Mbiɗo weltoo e oo kabaaru. So a yontii e yahde janngo, mawɓe suhaaɓe piyat mbuuɗu. Hay gonɗo e reedu waɗan tanka. Neenam waɗa 10 10, baabam waɗa noogosuuji. So renndii ma timmu paas. Eɓe njimtoo e leele mbaalu, eɓe ciftoro boli kallu kaaƴe, eɓe nduworoo heedde sofeer. Caggal ina heewi punndi, hakkunde ina heewi yimɓe, njalla yo yo mi heed e sofeer, ina konndira nano e ñaamo, jappal fii hoore laana, hay wiyde mi gaawulen. Aɗa woya, aɗa jolna kaake, kon mbojjon jiɗɗo yahde, ndeke teeru ko reedu meeru. Toon ne ko galleeji loowɗi ndiyam haa puɗi fukkunde, goppidaaɗi e rufooɓe kurjuru. Dawa hirto en ɓe ñallara ko sorsortude, kiira riddondirde otooji. So ɓe ndiirani oto, a sikkat ko ɓe juliyooɓe, wonaa juliyooɓe. Mawɓe dariiɓe e boli, ina ndekki juuɗe, ina cukki noppi. Famarɓe doole dillinooɓe sababuuji nduumi ko e bappondiral hakkunde mumen e dadiiɓe. Yelotooɓe Dunguru ko kaalata ko fof humpaani cakkotooɗo. Ɓe njeɗata e ko njogiɗaa tan kay, walla tawa ko ɓe innuɓe ceerno mo kormiɗaa cakkoɗaa ɓe. Kamɓe ne ɓe mbiya ko onon tottata, ko min jaɓata, ko Allah yoɓata. Ɗum fof wonaa sirru birniiɗo cakkotooɗo. Kono e Dunguru, elle sakkortooɓe sabu ceerno ɓe ɓuri heewde e sakkortooɓe sabu Allah. Ɗo ko Allah yelorte, ko annabi duworte, kono ko ceerno sakkorte. E yeeso otoyon njalbowon, no njibinaa kon ko ɓooyaani. Ina woodi e Dunguru duña huɓɓa, ina woodi e Dunguru duñe huɓɓa, sofa reega, logge iida. Gooto heen fof, so farii haa cuurki duppitiima, mbiyata ko jooni jappa. Kuɓeeje toga togi ñukkintooɗe batu koode ɗee ne, mbirni ko barakuuji ɗo ɓesnguuji njowondiri. Won ni waalooɓe ɓoslitaade e kartoŋaaji haa weeta. Ina jeyaa e kaawisaaji Dunguru, ko ɓurnoo hulɓinaade e gurel Gala Caajo ɓuri ɗo suusnaade, hono kaangaaɗo e rawaandu. No sukaaɓe ndogirannoo jamana to gurel Gala Caajo, ko noon sukaaɓe Dunguru njaɓɓirta laaceeje dawaaɗi. Dunguru ko gural mawngal ñalawma, gurel togosel jamma. Ñameeje beyneteeɗe e belneteeɗe, ɗo geɗal goddol ittetaake, ɗawre alaa battane e ɓesnguuji njibinteengu. Genaale e koɗorɗe wuurɗe tippondirɗe. Maayɓe reeneteeɓe, wuurnuɓe sagataaɓe. Mbiɗa siftora ɗo oon sagata gasoowo genaale maayɓe, mo mbirtinoomi ina moomo aaye subaka law. Miijiimi, ndeysaan, o dey mataw yiɗi ko maayɓe keewa hannde. Hay kamɓe asooɓe genaale maayɓe ɓe, eɓe njaawi ko ɓe keptinta maayɗo joom daraja e maayɗo miskiino Allah. Ndu mbeefeegu duusoowo maayɓe ɓe ciforii fof, ko noon softeende walla ngaameela maɓɓe sifortoo kamɓe asooɓe ɓe. E nder genaale Dunguru, yimɓe ɓe no nguurdunoo ni, ko noon ubbirtee. Ko Allah noon anndi ko woni nder ngaska, kono kam peinture, karooje e cuuroyuuji wurkinteeɗi e dow baamuule ina kollira kaari ko Hammadi wonnoo, kaari ko Hammadal Kanal dogde daɗe, sippire liɓe nde wuurnoo nde. Maayɓe ɓe ina mbirtoo amooɓe e fiyooɓe bowɗi ɓe paayaani. Yannge mbelamma ngo wuro ina metti seerndude e yannge sunaare. Elle wuro ngo waɗi tan ko suɓaaɓe, ko wuurooɓe e taƴanaaɓe ko maayooɓe. Gila ko ɓooyi, Dunguru heɓti mbaadi mum ndi anndiranoo ndi, hono iñcuru e oljo oljo, pelɓondiral e surweende. Maale jamma puɗɗiiɗo artude ina ngarta e yeewtere bolol e jaaga. Maale jam puɗɗiiɗo artude ina ngarta e yeewtere bolol e jaaga. Ko woni bolol, ngannde hoddiri ene heewi doole. Yaya jaanooɗo haa yejjira, ubbonooɗo e yurmeende ɓerɗe, jeynooɗo e feccetenooɓe 11 Qul Allahu, artude ɗum haa humtana debbo goɗɗo. Ko woni ko hoddiri heewi doole. Ko woni? Ko nde helmere bolol añi nande hunuko jaaga. Jooni noon jaaga, holko woni hoddiri? Nde wiyaa ɗo o maayi, mbiɗa ko hoddiro. Hoddiro mo ngadinoɗaa hoddirde o firtiima. E ndaw yuman hoddiro. Yimɓe wuro Dunguru caɓtaama ɗee ɗoo daaɗe ciftinooje ko mawɓe hanki mbiyatnoo gumɗo e boofo so ndenndi laawol, ndaw ko laawol yurmini. Aduna ko wutti, ko jamma goobi. Yaya, caggal nde waɗi dumunna juutɗo e kaso walata, arti Dunguru haa ruttiima e galle mum gaadanteejo. O heɓti galle makko, kono galle o heɓtaani ayaawo mum gaadanteejo. Galle Yaya hanki, mo dooɓe kuuɗaaɗe, mo fawtu fawa, mo eddaaji paɗe ceertuɗe, daaɗe yewtooɓe, taccannooɓe keerol galle naata e galleeji hoddiiɓe. Galle Yaya mo cokki e buloot, wona oon woni ɗo hannde. Yaya arti e galle mum, kono artidaani. Jiiɗe makko o woppi ɗum ko e nder nuɓɓirdu, e nder niɓɓere dummbirdu walata. Ko e nder kaso Yaya natti yiide. Ene gasa ni tawa ko ɗum woni sababu goppitgol makko. Yaya heɓti galle mum, kono heɓtaani golle mum. Golle laamu ɗe o joginoo ɗe, gumɗo waawaa ɗum gollude. Gila nde o woppitaa, o humdanaa e tawfa. Dewgal maɓɓe ɓesni, ɓe ndañji ɓiɗɗo gooto debbo mo inniri Takko, joom suudu Yaya gadano. Tawfa ko debbo harɗaani, ko ɗo Yaya woppunoo mo, ko ɗoon tawti mo. Hay so dewgal maɓɓe ngal mettaani, ko ngal Takko ngal ɓurnoo. Takko togosel noon, Yaya ina jogii e mum korsa mawɗo. Ko korsa e gilli makko e Takko ndelti e o ɓiɗɗo. Ina gasa tawa ko yamiroore nde Yaya yaltiri e kaso, yamiroore taƴde jokkondiral makko e renndo ngo haɗi mo yaltude leydi ndi, ma Yaya hootanno Gurel Galo Caajo, kono ko duuɓi 17 o taƴana nde o ƴiwo yaltata leydi ndi. Nde ɗo udumere yantude e mette ɓuccitoraade nguurndam mbelɗam feeñi e mbaadi Yaaya. Jontanooɗo hanki o, o wonti jallotooɗo hannde. Heɗaade daande Yaaya subaka ina yelo, ina findina ɗaɗi yurmeende kala ɗo ɗaaninoo e ɓanndu juulɗo. Subaka hannde Yaaya dawri ko leegal Sincaan, leegal ngal ɓurɓe alɗude ɓe koɗi e nder Dunnguru. Ko to Sincaan daande makko soktata kannuruuji ɗoyngol ɗe cuwaa tawo ummaade. Ɓe heen ni mbiyata ko ittande mo sadak, ko yoɓde mo, sabu gannooje diine ɗe o ubbitta e ɓerɗe mumen. Woɗɓe cakkorto Yaaya ko regaade ɗum beyti e sellude leggal daande. Won ni sakkortooɓe Yaaya sabu njurum miijaade nguurndam makko no waano hanki. Yaaya e seeɗa ngiton mum lewñata ñalawma, suwaa tawo laaɓeede sabu niɓɓel subaka. Ɗum haɗaani omo waɗa galle e galle, omo toƴƴa daande, omo yelo. Yaaya ina yeloroo e daande yurminiinde. Omo wiya, o natti, natti, so nattaani, paame koy juulɓe juulooɓe hay nattude ma nattu. Miijo ɗe rewooɓe Allah so nattude natti, so naatgol aduna naati e nattugol winndere, hol fof ko jogori ɗo heddaade? Onon waarooɓe Allah, so leydi ndi tiɗɗaama, taggaama, ñande asmaan o sammina sowa, juulɓe mo woni e mon fof yo naamndito hoore mum, min ne holto ngonmi e nde haljere? Kono hade ndeen, moni fof yo ƴeew holko wonnoo ko adii nde ina wona. Holto wonnoo ko adii nde ina wona? Holko waɗi o woni tawde omo waawnoo waasde wonde? Holko jogornoo wonde so wonaano? Kono tawde wonde haɗi en waasde wonde, mbiyee holko ponnoɗen wonde hade men nattude wonde? Cey juulɓe, ñande naange fuɗiri hirnaange, rutti mutiri funnaange, oon ñande tagoore, ñalde e najoore. Juulɓe, naamnditoɗee koye mon, holto keedɗon e nde najoore? Ñande naange fooɗa telli, tagoore ina ƴaawoo e waraango warñeende. En njooɗtiriima tagiraaɗo winndere. Ko hono ɗee daaɗe ƴoogaaɗe e miijooji, ƴoogaaɗe, ko hono ɗee daaɗe ƴoogaaɗe e miijo luggiɗngo, pinndinta subaka fof jebbaliniiɓe e jabbaaru. Yaaya ina tan naata galle e galle, daande nde ina fecca deƴƴere subaka Dunnguru. Ma mbiya ko sawtu mo Joomiraaɗo tellini, yo findinoy Dunngurunaaɓe. Samba jelotooɗo ko baawɗo beytude, kono so fotti e Yaaya o deƴƴat haa o yawta. Omo yelotonoo, kono gila Yaaya, omo yelotonoo gila Yaaya ina waawani hoore mum. Beyti makko ina mbeli, kono Yaaya waawrima ko sellude daande e njurum mo Dunngurunaaɓe njogii e mum. Gootol e beyti makko ina anndina Samba ne ko beytoowo baawɗo. Kanko Samba beytoowo, gootol e beyti makko, hono Semmbe Joomiraaɗo. Omo wiya, Semmbe Joomiraaɗo, leydi e dow diƴƴe deeƴi, diƴƴe e dow leydi yeeɗi, joom semmbe ko Joomiraaɗo. Asamaan ina tiimi e leydi, tiimi e kala guurɗo e henndu, nduun henndu ndu daarotaako. Nduun henndu ndu daarotaako, ko kam sabubini nguurndameeji. Lewru e naange ko tagooje nawlondirɗe e kammu toowɗo, ina mbaɗa jontanɗe lure, te meeɗaani teɓɓitaade joom semmbe ko Joomiraaɗo. Ɗo wula haa neɗɗo faaya, to ɓuuɓol toɓa galaas, aadee waawi ɗe wuurde, joom semmbe ko Joomiraaɗo. Sippiro jamma e ñalawma, lomlomti ko nanondiraaɗi, jontanɗe ɗe ngalaa happu. Lekkuule ina ngukka henndu, aadee heɓa sorɓinoondu, ruttoo kadi wutta wonndu, tawa weeyo ina sogli nduun. Ndaar ɓanndu no wayi e neɗɗo, ɓe ngojja, ɓe ene ɓowla, ƴiiƴam ɗam goobu ngootu, ceddo e pullo e cafaato, joom semmbe ko Joomiraaɗo. Mettelli e ñuuƴi ko tagoore, ina nguuri no kakkilinɗo, ina tini ɓuri Joomiraaɗo. Joom semmbe ko tagɗo binɗe. Holko hannoo baɗal woodde? Holko waɗi baɗe waasde woodde? Anndi sirru ko baɗɗo woodi. Njelaari Dunguru ina seerti e fannu no woɗɓe njelorto. So wonaano Yaya, a sikkat ɗo Dunguru, Allah ko jelorteeɗo, Annabi ko duworteeɗo, Ceerno ko cakkorɗo. Allah seerndi ɗum e ɓeen yelortooɓe marsata, marsata, ete en ngoppata. Hay sadago waɗi ko sababuuji. Ma woni ko ceerno ma inna, ma woni ko ka jamiraaɗo yaltinde sadak. Sadak Dunguru ina nanndi e juurgal. Hay jelotooɗo duwonto tan ko cakkiɗo ɗum. Allah seerndi ɗum e gurel Galo Caajo, ɗo pinɗo fof yaltinta womre gawri, joña e damar galle. E Dunguru, njelaari wonti ko meccal, won ɗannotooɓe ummooɗo ɓuri woɗɗude, tawa ko yelaade addi ɗumen. Won e yimɓe ɓe anndataa hol sababuuji ko ina njeloo. Woni heen ni ko bonde ɓe ngari addanta ɗumen tufde faandu ina njeloo. Ina woodi woɓɓe yelotooɓe fannu njelaari keeriindi. Ɓeen ko dardartooɓe haa coynoo mo njaakori, ɓe paloo ɗum, ɓe njuppa caɗeele haa waɗa joowre. Annduɓe Dunguru tigi rigi ɓe ƴeftat otooji njeloyoo to leeɗe goɗɗuɗe. Yaya noon heewaani diwde leeɗe tati, Subalo, Gallu e Sinthiane. E oɗo beetawe kadi, Takko Tokosel, e no aadori waɗde, ñande kala yalti jaɓɓoyaade bammum, caggal nde o nani daande jelotooɗo e galleeji hoddiiɓe. Mbuuɗu naange ngu fusi batu mum ko ɓooyi. Caafe naange ɗe telliima e Dunguru ngam sottude bakkaat miskineeɓe e ñalawma o. Suleymaani Bun Daawda wedditi udumere, henndu fuɗɗiima oorde e Dunguru. Henndu ndu ina addori daaɗe ummoriiɗi bannge rewo galle Yaya. Mbimi jaaga dewgal ko dewgal tan. Neɗɗo foti resondirde tan ko mo yiɗi. Ko mbiyaton ko neɗɗo foti resondirde tan ko e paso mum, alaa fof to pawɗon ɗum. So neɗɗo resi tuubaak haalata, Yaya nani resondiri, haariɗaani, hay gooto haalani. Onon mbiyon, ɓeeɗo ko seɓɓe, ɓe ko gallunkooɓe, ɓe ko subalɓe, ɓe ko toorɓe. Bolol ina haala joofnaani haa jaaga felmi konngol makko. Bolol, so aada hecciima a reenoto ɗum. A yii mawɓe hanki, alaa fof ko ɓe pefindi e nguurndam maɓɓe. Kala ko ɓe mbaɗi, so a yedditiima ɗum, tawata ka yuurnitaaki. Mbele a anndaa ɗum ko njuɓɓudi renndo adduno ɗum, añde hoto neɗɗo wuurde nguurndam kullel heɓi ñugga. Ko mbele yimɓe ina mbaawa reentondirde e timmitindirde e koye mumen? Ete aan, so ceddo resondiri e toorodo, mbele njiɗɗa ɓe njibina ko cettorɗo? Bolol heɓɓiti wi, ɓe njibinta tan ko neɗɗo. O rokke innde, o ƴefta yettoode baam makko. Onon njiɗɗon tan ko yo yimɓe ndaro ɗo gootel ina ndippa. Aduna o woni koye ɓosde. Kala mo ɓosdaani heen, woppe ɗoon ina dari. Won ko wonno hanki, hannde alaa firo. Ngoppe ubbitde miijooji maayɗi haa ubba. Mbiimi bolol, ɗum ɗo ko wiya ina woodi haa Misira, haa Endo, wona aan ngel ɗo waawi ɗum momtude. Gundu yo res gundu, elo yo res elo. Bolol feɗɗiri jaleeɗe ko adii nde ina jokka. O heɓɓiro wi, aan kay laare, njiɗɗa ko e aduna o fof wontu gundooji e elooji ɓoli. Anne haalanam so gundu resondiri elo, holko ɓe dañata? Jooni noon, tawde keewɗa dallinoraade ko diine, aan juulɗo kulɗo Allah, Samba Juma e Jama, haalanam neene Hawwa e baaba Adama, holko ngonnoo e kinɗe men? Yewtere maɓɓe wayri waade ni wulde. Kala e maɓɓe ƴeftuɗo konngol, a sikkat ɗa ko ho laawi. Deƴƴere juutnde lombii ɗoon, caggal naamndal bolol ngal, jaaga ɓamti. Alaa hoto deƴƴu kay. O wii, ɓeen kay coklaani hinnde, ko ɓe ɗiɗo tan ɓe ngonnoo, ete kala ko gooto e maɓɓe soklunoo ina heɓoo ɗo ɓadii. Ete hay so wonaa ɗum, mate wonaa ko ɗemngal gootal ɓe kaalatnoo. Jooni holi ko haɗi aduna o huutoraade ɗemngal mumen aadamal ngal? Bolol ferori konngol jaawngol jaleeɗe. Ko woni ko waasde janngude muusi? Etto noon mi haalan ma ko ganndo gooto biyeteeɗo Rousseau wi. O wi e fuɗɗoode aduna o, haala cañi ko woodaano. Ɓe kuutortonoo tan ko maandingol. Ko maayi haa neɗɗo hori feññinde muuyooji mum fof e maando, nde kaalki hannde ki fuɗɗi feeñde. Ko bolol dallinta ko fof, tawi ko jaaga fuɗɗiima surde miijooji mum jaaduɗi e henndu beetawe dunngu. Kono ndeke won ko wooci e haala ka, kanko fof e waade no nooyinooɗo ni. Jaaga wi sinno ko ɗum, so ulluundu e rawaandu muuyanooma huunde, ndonki yettinde muuyooji mumen, yo kuutoro goɗɗum, kono wonaa tan ŋeewde walla wofde. Tinno bolol foftinam. Wonaa ko ɗo kadi mbinoɗaa ɗo rawane, won tuubaako gooto wi neɗɗo yalti ko e waandu. Holko haɗi baaɗi hannde ɗi wontude yimɓe? Jooni kadi aɗa haala Rousseau. Bolol hekkiti jaleeɗe no jiɗɗo ullude leydi e ko jaaga yiɗi filtinde ko. O wi wonaa Rousseau, ko Rousseau. Bolol regni alkulal raangal mbele ina wela. Rousseau walla Rousseau, ko wonno heen fof dey, hoore nde rosiima ko ɓooyi, rosodiima e miijooji makko ɗi njiɗɗa wurtinde. Min mi heɗata ko haala ɓeen ɓe njiyata jeese mumen, yiɗɓe anndude ko woni dow kammu. Wonaa ko ɗo haalanno haala Thalès walla tawa ko Thalas, dewnooɗo hoynaade koode haa yani e woyndu. A wonaa tuubaak, a wonaa ɓaleejo, ka tuuba haako. Ngaala ina wiyatnoo joom tuuba kore jogii tan ko ndiworba, kono alaa doƴƴorba. Kono joom tuuba ceeli yo rento renndo dawaaɗi. Joom tuuba ceekiiba fotaani haaweede joom ngembe. So limsere tuuba haɗiima darnde, haɗ ɗum jonde. Jaaga ina huñunoo binndannde mum ƴeftunoo e ngaala. Sawtuuji maɓɓe caytidi e keneeli Dunguru, ɓe naati e cukki. Ɗum noon, enen ne mataw ko ɗo tan ndewoten, mbaynoɗen banndiraaɓe haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.